بسم الله الرحمن الرحيم إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون إذ تسعدون سبتر سهان دوغتون ono e leydi he kamɓe sahabaɓe dani dari nokku hefre no kurli ɗum ne mbiyene mbara ɗum heddi ɓen doga wala talwuna ala ahadin on goñantako hay goto on duttantako goto on dogal ƴeewa dandiri hoore muɗum dani wiye iliya ibadallah yimɓe fof en doga seeɗa heddoriɗo e makko ne ƴeewa no dandirimo ɓen gaña hen no feewi wara suuƴe ɗo tawi nodda on fi ukhra ko caggal moɗon on nodda on caggal moɗon o wiya on ilayya ibadallah oɗon doga fa athabakum allah yoɓi on sabu ɗum gamman bi gammin sunnu e dow sunnu gadanno ko wonde on poolama sunnu ɗimmo ko wonde la sala sallam gañama on ndunimo on dogi ɗin sunnuji noon yo yoɓi on ɗon ɗi allah ne haltano ɗum ɗon o wi o yaafima on to ko likay la tahzanu ala ma fatakum ko hade mun sunade ɓocciti on ko hono jande ɗe taw puɗɗiranide jande mbiɗo on pooli ɗum ɓoccitima on mbeɗa mbason sunade hen wala ma asabakum kadi mbason sunade ko heeɓi on ko woni moon waraɓe kadi on poolama mbason sunade ɗum kadi ɗum fof noon ko golle moon tan wallahu khabirum bima ta'malun allah humpiri ɗo mbatton ko kala goto mo waɗi yo andu allah ne humpiri hay hunde hen allah majjani summa anzala aleykum caggal ɗum o jippine dow moɗo kanko allah min ba'di ghammi caggal sunnu o aman tan ko jippine moon hoolare gonɗon hooliɓe no asan gongoɓe no hesdemi en gonga fitinati hulde mayde gonɗi ɗi yahsa da'ifatan minkum eɗi kippo hunde e moɗon jaaɗe wonde dokkuci mum ene gonga an ɗo kam hoolima wa da'ifatun won hen wone moon gada hammatuhum anfusuhum ɓen koye ɓe goƴi ɓe ɓen koye ɓe hen goƴi ɓe ɓen kam goƴaka sonano daɗiri ay hay so goppoñilade ne waɗe caggal mabɓe ma goppum ɓe jahalaɓe joɓe kamɓe ɓen gon ɗanaki ɓen gon nafiqeɓe ɓen kañumen yadunnuna billahi gayra alhaq ɓe cikka allah ko wona gonga ɓe cikka allah ko wona gonga zannal jahiliyat hono sikki jahiliyankoɓe ɓe no ɓen cikkiri wonde nelaɗo waɗama ni walla cikki nelaɗo wallatake ni ɓe kay nafiqeɓe noon cikkiri kañumen wonde o waɗama walla o wona jinganteɗo ɗum waɗi ɓurni ɓe mbiya kamɓe nafiqeɓe hallanamne amru min shay mbele wonko min jeeyi e hunde he amru o mbele wonko min jeeyi hen so ela wiyama jeeyaka hen kiba kamɓe ɓe mbi mbele wonko ɓe jeeyi e hunde he ɓul wiɓe innal amra kullahu lillahi hunde ko allah tan goto jogui ɗum allah tan jeeyi hen hunde allah tan jeeyi hen ñawore hay goto jeeya hen ñawore wonde ɓe noon nafiqeɓe ɓe noon yukhfuna fi anfusihim ɓe cuuɗe e nder mabɓe ma laaɓde nde ko peññinantama e cuuɗeɓe ko ganduɗa ɓe peññinta ɗum e mukko ɓe kalta ɗum holko ɓe mbiyata yagude e mbiya nder mabɓe law kana lamne amri shay'un sinno ko min jeeyno e hunde he sinno fof wonko min jeeyno e hunde he ma ɓutilna ha hona min mbartinoke ɗo nden har nde wattano min gatano min kaɓe saka min bare ƴeewi ma ɓutilna ha hona min mbiyata min kaɓetake ɗo de ɓe mbi min mbaretake ɗo saabu elle ɓe gatan ko warede ɓul wiɓe law kuntum fi buyutikum
sinno fof gonɗon ko cuuɗi mooɗon on jaltaani yaade haɓoyeede cuuɗi mon gonɗon la barasa alladina kutiba alayhim qatlu ila madajiihim e mon no winnaaɓe ko maayiɓe hannde ɓe jaltan ne njaha haa to mbarteeɗo mbareeɗon maayi neɗɗo woni suudu mum jamma jam yaltana haaju tan yaha maaya toon artaani mbayde on ko so inti tan o yaha ɗo nooto yonde kala ɗo watta kadi ma o yaha haa ɗoon o maaya ɗoon waliyabtali allahu ma fi sudurikum ko haa Allah jarribo ko woni e ɓerɗe mooɗon ko haa Allah jarribo ɗum o ƴeewa hole mon laaɓɓe laɓɓinɓe e naafiqeeɓe mbele fof laaɓta cer won jarbi garoo ɗum addata ɗum haa ƴeewi yimɓe no mbayi heen ma yiiɓe laaɓa cer ne laaɓi to gonɗo ne jara ɗumen hunde fof ma keddo heen jaaɓe kañumen doga jalta ɗum ɗo jarani ɗum haa laaɓa tan Allah ko watta ko fof ko heewi hen ko haa laɓɓinde tan haa laaɓa janngo so ari dalga yimɓe ngara ɓeene aljana ɓeene jeegol te kamɓe fof gonnuno ga an ɗum famata ko minen fof gonduno kono gila ga laaɓata wonɓe e gonga ɓe ngande wonɓe fenaɓe ɓe ngande wali mahisa ko haa o laaɓtino o folto ma fi gulubi kone ɓerɗe moɗon ko haala ɓene ceer goto fof ko ɓernde mum nde kono tan ko andata ko kono won jarɓe garoo tan goto fof ma ande holɗo heedi wallahu allah alim darti allah nande honde ɓerɗe ko ko enen goni ganda enen ga jonno wadde ko watte ko haa enen ganden kono haa enen nde ganden sabu ndarde sallah sallam alsinatul halqi aqlamul haqqi ɗemɗe tagooje ɗe ngoni kuɗi Allah ɗi kala mo ceedniga ko moƴƴo on to Allah to ko moƴƴo kala mo ceedniga ko bonɗo on famanaki to Allah to wona moƴƴo toon nde hen noon ma Allah feññina ha holla yimɓe fof ene len to Allah min ko ayde ɓen ɗon dognoɓe ñande hare nde dogɓe ndungti jeehi goppi hare ndeɓe yamata ko aljo ñande dentude e kawrude ñande julɓe hefere kawrude dogɓe ñande hemɓe innama stazallahum cheyɗan bi badi ma kasabu donc cheyɗan de cheyɗan tarniɓe koko saabi ɗum noon bi badi ma kasabu on bakkat mo mbaɗi on sababu cheyɗan wawi tarindeɓe neɗɗo kala ko heeɓi ko golle mum tan heewi wonde ko golle wonkoɓe mbanno kamɓe ɓen ɗon on bakkat won sababu ha cheyɗan heeɓiɓe tatniɓe ɓe taati ɓe dogi ɓe mbasa saweede ɓe dogi hare nde wala gada fallahu anhum kono fof Allah yaafima inna allaha ghafurun halim Allah baaɗo hafrude kadi ko muñowo ya ayyuha alladina amanu e hemo jiɗu gonɗinɓe Allah la takunu kalladina kafaru woto nande e heefereɓe walla naafiqeɓe wa qalu li ikhwanihim ɓe mbi bandiraɓe mumen ɓe mbiɓe ida darabu fil ardi so ɓe jiiɗi ɗannade e leydi he walla so ɗannima hen maayi toon jano ko lawol l'islam mayor toon aw kanu guzzan walla ɓe gonno ko honoyoɓe ɓe jano ko konu ɓe jano ko e konu e maayi hen ɓen nafqe ɓe mbiya law kanu indana ma matu sinno ga ɓe gonno e maayi tan sa e maayi koɓe jeehi ko ɗum waɗi ɓe sinno ɓe jahano e maayi tan ɓe mbiyani o ma ɓuttiɗo e mbaratanoka ɓe mbiya noon sinno fof ɓe ga ɓe gonno ɓe maayata ɓe mbarataki sa e mbarama tan koɓe jah sinno ɓe jahano e maayi tan Allah wi liyajala llahu dalika ko haala waɗa ɗum ngol konngol ngol kalta ko haala waɗa ɗum hasar tan ko perte fiigol ɗum heɓere ha wonde ɗum ɗo wayi kono ko hunde wasade ni eɓeɗe maɓɓe he mbaɗi ɗum ko basal wonandeɓe ko perte wonandeɓe kono ɓe paamani woni ko woodi ko Allah yohi wimir ko Allah won gurnowo Allah on barowo yaade nde addata ha mayde joɗat nde hatta mayde kala mayde mum yonti so yeehi so jooɗi mayde tan ko Allah won gurnowo barowo wona yaade nde wariɓe wona joɗade nde dandataɓe wallahu bima ta'maluna basir Allah ko jiiɗo ko ngol ton ko omo andi ko kalton ko omo andi ko ngol ton ko omo andi hay hunde majjani te ko joɓo on
wala en qutitum fi sabilillah wallahi so on mbarama e laawol Allah joom yeehi jihaade ha waɗama hen aw mittum walla on maayi e laawol Allah joom yaano ko gollol jihaade hay so waɗaka kam maayi toon ɗum nayi ɗum la maghfiratun min allahi wa rahmatun khayru mimma tajmaun kafragal Allah gongal e ɗum ngal e jimdor wondu hendu ɓuri ko kewi on ka o ndendini aduna ko joom wuuro ga ko juuti ndendini adnaji jawɗele e gueɗe mbaɗe noon ko joom dañata ko ɓuri ko dañata ga ko heewi ko fof ko bolle puyɗe so ƴeeɗama ko dañoto toon ko walla immittum wallahi so on maayi tan taw on mbaɗaka e jihaade maayini hoore mum tan aw ɓutulti walla on mbaɗama e jihaade layla tuson ko altan paaɗon maayiɗo waɗaka o maayiɗo tan e ni walla mbaɗaɗe jihaade o fof koto Allah faati joni noon maayiɗo e jihaade o on kam yahani ko Allah on ko Allah won jaɓoɗo Allah jaɓɓoto ɗum Allah yeɓata ɗum ko maayiɗo ga wona jihaade maayi o maayi tan ko hoore mum ya koye golle mum tan fawi han kadi wona jaɓɓugal Allah dañata de nden noon ko teddugal mawgal woni e maayde e jihaade nela sallah sallam ne wiya ala dewowo e laawol maayde ɓenna yiɗa reftude ɗon Allah ko ɗum muusa so wona maayɗo e jihaade on tan yiɗa saafo yo kadi yo wurtu waɗa e gongol kadi maayi heen on tan yitta maayde saafo Allah wi fa bima rahmatin min allahi linta lahum ko sabu jurmdeɗo Allah immindo Allah ɗum saabi ha newanɗaɓe an Muhammad sallah sallam nde ko Allah okkata neɗɗo gardiɗo wonde jurmotoɗo ko jurmotoɗo yimɓe ardiɓe ha ɓen jiɗamo gowamo koolomo gonda e makko ko jurmdeɗo Allah e on gardiɗo ɗum waɗi jurmi newanɗaɓe newade ma nde jikkuji ma moƴƴi ɗi waɗi ɓe jimma ɓe cuusma e ɓadima walaw kunta faddan sinno gonɗa hen neɗɗal technical kamnigal bonɗo jikkuji ghalidal qalbi jorɗo ɓernde sinno mbanɗa lam fadduni holle tawi carima sarma ɗo tan ɓe cakodiri kamɓe fof sinno gonɗa hen neɗɗo jorɗo ɓernde ƴagguɗo kamɓe fof ɓe cakodiri hay goto wonta sarma ɗo wadde newade ma nde ko Allah moƴƴatma wamma ne wiiɗo ha yimɓe cuusma gowma jiɗma takkima tawde ko noon faafa tan yaafoɓe ko jiiɗa a mbiya gade ga ɓe doga ɓe jaha goppuma yaafoɓe woto nanguirɓe ɗum kadi wastahfir lahum yafnanoɓe Allah waɗi wi ñaago Allah Allah yaafoɓe woto haɗo yaafade ɓe tan ñaago Allah Allah yaafoɓe kadi beele Allah ne yaafoɓe kadi wa shawirhum fil amri disnoɓe gueɗe he fof hunde ko abiri a haɗe ko nonne kala ko ganduɗa ko renda disnotoɓe hen disnotoɓe namde hen miijoji mabɓe woto wi aɗa miijo ma tan aɗa yaade hen neɗɗo Allah andi joguiɗo feere moƴƴere ne wawi uro e coksel gueɗa sikkano uro tan kadi ko hunde rendade goto fof sitini wonko jeeyi hen ma ɓeyde nanngude hen jiida e so hollama ala ko jeeyi hen ɓurta nanngude ɗum wi ceerno mawɗo ne haala wi ɓuri mitta ardade fof ko fuurankoɓe so ɗon jaaha ɓe mbima ya ardu a andi laawol no feewi sa fof darta mbiyaɓe hono dereten ɓe mbiye ndewen ga ɓe mbiya ndewen ga luuɗo ha ɓooya mbiye kawron jawn on sama ɓe nde ma kono aɗa andi aɗa andi tan aɗa yaha sa haɓɓo sa timma goto yaha caggal ma mbi mbaɗa o kañum oto andi to yehere taw kamɓe fof ɓe cakodiri kono fof hilaɓe ɗum mo sawarata o wonko gollata ko heewi e nder yimɓe he fa ida azamta sa felliti noon fotaka alallah hen kadi hay nder hande fuɗɗoto nde neraɗo sallam tini makkanaɓe ne gara e tawiɓe keewi ngal ɗon keewal o noddi makko o noddi sahabaɓe o haalniɓe jonno holno mbatten min noon jiimi koye gonɗo e wuuro he kaɓoɗen ɓe ɗo ɓe tawen ɗo ha ɗo e nde wuuro he kaɓoɗen ɓe nde wuuro he mbasen yaade ladde kono holno mbiɗon si surtout sukaɓe jahano jihaadi badiri ɓe ɓen ɓuuri wiide ala jehen taw jehen ladde to ɓe tawi en toon woto gonen e wuuro he kaɓoyeɗen ladde to jonno ha fof ɗiɓe hawri wonde yalde ɓuuri ha fof hawri fayda yimɓe jaalade kaɓoyo toon nelaɗo bisimilla jehen ɗo wonta hande addunere de o naati o ɓorni mekkineji makko e nder hen noon ko wonton ko on feinto
ɗo mbiɗen nde wonko mbaɗɗen yaade ladde nde ɓay hawrani laaɗo sallah sallam en paran wiide eɗen jaha eɗen paran wiide en potsam joni so a tan kalnum en kayri yo mbaɗen no o wirno ni o arti en mbimo neɗa jonde tawde ɓuranma ko wasa yaade nde neɗɗo ala wona noon nelaɗo sikki ha ɓornima han kadi alay saago ma ha ɓoyata hawni Allah waɗi foof donc en jahat tan ɓe jeehi ɗum waɗi fof irasum tofta sa filti han kadi wakkille Allah han kadi ala yettata caggal disnagol ko nde saha mum jogui so ɓenni tan ko heddi ko han kadi ko wadde golle foto ka Allah han kadi wakkille Allah han kadi inna Allah kay yimɓe tokki omo yiɗi wakkiltoɓe wakkila Allah nde ko ɗum woni rokkata fof sabu in yansurkumullahu fala ghaliba lakum so Allah walli on polowo mon ala polowo on so Allah walli on ala polowo on hankadi kono in yakhlukum se uppi on uppidino koye moɗon fuma dalli en stokini baadi hol ballo on caggal Allah on nera ballo caggal Allah ndeke jooñi Allah ko feewi no feewi jooñi Allah ko gonga yo wakkil Allah no feewi ande ko Allah woni fof wa alallahi fayto kadi mo julba heeji wakkil Allah tan yo koolo Allah pawoyo dow muɗum eywa e nder nde yam badri urtani ɗo seeɗa wi ko yam badri ko heɓano ko e janɗe ɗe woodi hen ko yiyaka woodi ɓi mata ko en laaɗa ƴetti tawde hay goto yiyani Allah wi o ma kana li nabiyyin an yughalla won jangiɗo ma kana li nabiyyin an yaghulla ha nanani annabi an yughalla nde janfete annabi janfe ne fawe ko waɗani walla o rendini hunde ha gasa ko jihaadi rendini kanko rendini goɗo ƴetten taw o tinani ɗum ko janfade annabi ɗum fotani wonde so tawi ko anje golla mbiɗen hanna annabi janfade wiide o ƴette hunde nde ko yimɓe fof ndendi waɗi ha gasa o ƴetta hen taw hay goto tinani ɗum hanani wata pawimu ɗum o watta ɗum sallallah sallam wa man yaglul yaati bima ghalla yawmal qiyamati kala noon janfiɗo ko janfi ko ñandarga ma wartir ɗum allahu akbar kala janfiɗo ñandarga so ari maɗo ko janfi ko ya Abu Hurayra heewi nala sallah sallam immi ne waɗi ne hutbina ñande wotere o haali heen noon janfaade janngal njehen e laawol l'islam waɗi ko dañaa heen gooto waɗi feere wujjitoo ɗum hettikino heen o haali noon ɗum e bonde haa o wii waɗimo hawde goto mo ñandarga aɗa ngelaw bone e dow daande mum ne ŋaaka o wiya en laaɗo wallam faabo kam mi ala mbawa mam hay hunde mi haalnimo gila nden celɗa yewɗum hawde goto ñandarga puccune e dow daande mum ene hija o yen laaɗo wallam mi ala ha mbamam hay hunde mi haalninoma won hawde goto ñandarga dammol nayi e dow daande mum ene meena o yen laaɗo wallam mi ala ha mbamam hay hunde sabu mi haalninoma won hawde goto ñandarga ewa fitane e dow daande mum ne luuka ne haaca e o yen laaɗo wallam mi ala ha mbamam hay hunde sabu mi haalninoma won hawde goto ñandarga ewa tan ñande wadde joomum kala ko joomum suuɗi ga ñandanga so ari ɗum ara e dow dande makko he ne wayi so tawi ko mbeewa ene meena soko nagge ene huuna wawi wonde fof soko tan joomum ara wiye yo walle tan nelaɗo so yiɗi wawa wallude hol mbaɗo walli ɗum ɗum waɗi ñande hen yo Allah dannude golul sema tuwa fakol nafsin ma so sagal ɗum kala fittana ko wanno fof tottire yoɓe ha timma wohum laaɗa ɗum tawi toñatake ɓeyentake bone ustantake moƴƴere afaman ittabaa ridwana allahi kaman baa bi sakhadi min allahi ma'wahu jahannam wa bi'sal masir afaman ittabaa ridwana beele gabbiɗo weleede Allah ɗofti Allah janfaaki bonnaani mbela on kaman baa en nandi e duttiiɗo
dutti dutti tikkere immorde Allah mbele ɓe ko gootum ɗo o ɗoftiiɗo ne ɗoftiiɗo ne waɗa golle yamirode Allah e o goofɗo ne woofi ne jam fo mbele ɓe ko gootum tawi goofɗo ma o jahannama woni jipporde mum ko jahannama bisa masir e nde ko boni janji mbele ɓe ko gootum la ɓe gona gootum de ɓe gonta gootum hum kamɓe noon darajatu indallahi ko darajuji eɓe darajuji certuɗi to Allah to eɓe certi darajuji sabu ndeɗo welede Allah o dañata ko baraji dañata ko aljannaji jaa tikkira Allah o dañata toon ko lebte dañata toon ko jeygol wallahu basiru ma toon Allah ni yi koɓe gollata ko basiru ma yawno yi ko gollata ko tawi ma o yoɓe golle maɓɓe laqad manna Allahu ala almuminina Allah moƴƴani julɓe ɓe id baasa fihim saade o neli e maɓɓe rasulan laaɗo men fof nira jaaɗe maɓɓe wona goɗɗo wona jananinke ala ko kaalo ara ɗon ɓe kaatata ɗum ko jaaɗe maɓɓe ɓiɗɗo maɓɓe ɓiyiɓe o neli e maɓɓe jaaɗe e maɓɓe wona malayka wona ajamimo wona arabe ala ko jaaɗe maɓɓe tigi ari yatlu alayhim ayati en dustire maɓɓe ayaji Allah ɗe woy zakkihim ene sinnaɓe en laɓɓinaɓe ene moƴƴina jikkuji maɓɓe ene feyntaɓe ha peewa wo yallihum kitabe mo jangina dustere nde mo jangina qur'ana e bindol wati ko karallagal e ñeñal hono sunna o Allah kay moƴƴani julɓe nde o rekkiɓe oɗo baani ni ɓayen kane min gabdu kayinde ko adi ɗum ɓe gonno lafi dalimi ko majjere mawde majjere labtinde ɓe gonno kamɓe hefereɓe kamɓe juuɗe kamɓe yimɓe gonno koye majjere mawde ko ende majjere mawde o ittiɓe wartiɓe oɗo nema ɓurɗo labtude awlamma asabatkum musibatun qad asabtum mislaha qultum anna hada qul huwa min indi anfusikum inna allaha ala kulli shay'in qadir awlamma asabatkum tawi guiltan musiba heeɓi on musiba heeɓi on e Uhud on mbarnama fodde 90 neɗɗo ɗum o musiba heeɓi on tan tawi qad asabtum mislaha onon dañi hono mum laabi ɗiɗi sabu badri on mbaɗi 97 on ndehi 97 wadde on ndehi 97 wadde on dañi hono laabi ɗiɗi joni onon 97 ka ɓaɗe mbaranɗo on danaka haydara ɓulti mbiyan annata holɗum wonirta mbiyen holno ɗum wonirta minen komin julɓe min mbare wargo wagoni min poole fulu wagoni min gondi la sallah ɗum holɗum wonirta ɓuri wiɓe huwa min indam ɗum ko onon mbaɗi ƴiwi ko e moon o on bakkat ko bakkat moon won ɗon sabu ko onon goppi to mbiyanɗo yo gonɗo onon mbiyano yo gonɗo woto jippo onon jippi onon mbaɗi fof inna allah ala kulli shay'in Allah hunde fof ne wawi Allah wani wadde feere hay sinno on jippi toon poolon kono o waɗani noon ko ha nehoɗon mbasa ñinode so en ñamirama keɗɗon yamirode he wayi yamirode hulɓini wa ma asabakum kala ko heeɓi on yawmal tagal jama'ani ñande pelɗiɗɗe kawru nde to Uhud no wayni no jiiɗon wayni fa billah Allah ko Allah saktir ko yamirode Allah wonɗon yamirode Allah wonɗon kono noon Allah ñawri woto mbiye goɗɗum ko ni Allah ñawruno tan sabu hunde fof o fayi noon ko e laawol mum hakadi wona wonde on waɗa hen kayisaji goɗɗi walla gueɗe goɗɗe pour wonde ko on julɓe en hatta so on goppi laawol tan yana e mon wali yalama allahu wali yalama almuminina ko ha Allah anda julɓe ɓe hay nane o wino en anda hay hunde majjani nde ko ha andine tagoje makko ɗe seedeji makko ɗi ha annaɓe holɓe gon haqiqa julɓe haqiqa gonɗiɓe haqiqa ha ɗum ande sabu ay gonɗi haqiqa nde wi ha wuli wulde ɓen dogi pa en la sallah sallam ɓen tan keddini en la sallah heddiɓe fof nokko ko ma ɓooyi ɓen gi nani ndaɗa mayani ɓe foti dogde ɓe garta ndenen ɓe garta doole nene fere ɓe dogi hankkadi woni Allah walle nafigo ha nafiɓe ɓe ganda ha nafiqeɓe ha Allah anda kadi nafiqeɓe mana ha yimɓe ganda nafiqeɓe wa qila lahum e ɓen wiyanoɓe taalo ko arti fi sabilillah yimɓe Abdullah ibn Ubay e wondi mum ɓe nde harde ndi fukkiti Madina ne payi Uhud ne jaha ɓoyede nde ɓe jeeha e laawol nafiq hoore nafiq Abdullah ibn Ubay o wi onon ɗen jaha ɗen mbo reedo mere ɗum ko firti
min de mi yehi hortiti heɓe gabbimo jeehi mbasiyade haare jonde nde mu yaadde woɗi onon ngare gay ngare ka ɓeyde lawol Allah woto jehe woto bonnane koye moon ɓe mbi on wi taalo garte ngare ka ɓeyde lawol Allah ɓe mbi awit fof walla ngaron kam duncon hefreɓe e jooɗoyande men ɓe ngaron dunconɓe ɓe mbasi ettade en gaalu ɓe mbi law na alamu qitala sinno min mbawno haare ɗattobano min gabboto noon kono min mbawa heɓede sinno min mbawa heɓde min garda min kaɓoy kono min mbawa heɓede ɗum waɗi somin jeehi jami ko min mbaɗa tan e dow meere ɗum noon jala ko min jaha ni ɓe duttiri wiɓe ni ɓe ha Allah andina yimɓe ɓen wiyaɓe no sabu sinno yahano ko tan andetano ko jogoɗo wiide ɓe gara wiide ni wiyatano fof ko gonɗuɓe ko nunɗuɓe ko felliɓe ko dariɓe ko ma yaha nde anda nafiɓeɓe saliɓe yaade ɓe nde anda woɓɓe ɓe fof anda ɓen agɗawde ko fiyam médine min hulil iman ɓen ñande hen keftaga ɓe ɓuuri ɓeɗade e limanagal ɓen ñande hen keftaga ɓuuri ɓeɗade e dow limanagal wiɓe noon ɓe yagudu mbiya fahima ɓe kaala e ɗemɗe mabɓe e kulleɗe mabɓe ma laysa fi qulubi kala e ɓerɗe mabɓe koɓe kalta ko eko miijoto ko wona gotum koɓe miijoto kamɓe ko boni so balaga ɓe kaala min kay ko ni komin felliɓe komin nunɗuɓe komin gonɗuɓe so min mbawi haade min jami kaɓoye kono min mbawa haɓede ɗum waɗi min jaaha haade mayɓe heede dow mere ɓe penat fof penat ɓal wallahu alam bima yaktum Allah ne andi ko cuuɗata ko nafiqagal Allah ne andi ko cuuɗata ko alladina ɓen kamɓe goni qaaluli hana wiɓe musidɓe mumen ɓe julɓe bandaɓe julɓe mbiɓe waqaɓe ɓe jooɗi ɓe celi yaade jihaade ɓe mbi lawa ɗawuna ma ɓuto sinno ɓe celi yaade jihaade ɓe mbaratano ko toon sa e mbarama ɓe jaari min mbinta tan yo ngar ɓe jooɗo ɓe celi ɓe jeehi aya ɓe mbarama soɓe jooɗi ɓe mbartanoke Allah wi qul wiɓe fadra u an anfusakum sey ko noon sey ko gonga kalɗon ko gonga onon duñane koye mon mayde kadne koye mon mayde in kuntu sa sey ko gonɗuɓe ko mbiɗon ko yaade nde haɗi on mayde bisimilla jo kadne koye mon mayde onon kay on mayata goneɗon taw on mayata mbaɗen peeje ha wona on mayata ha ɗum kam wawa wonde kaw fennaɓe tan Allah wala tahsibanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan woto sikku waɗaɓe lawol Allah ɓe ko mayɓe waɗaɓe lawol Allah ɓe woto sikku ɓen ko mayɓe bal ahya boom kam ɓen ni ko wuurɓe inde rabbin to Allah to ɓen no guuri eɓen to Allah to eɓe pulki ndiwri bulaari no wara aljannaji kalɗo yiɗi ko nder pulki ɗi ndiwri hen ruuji maɓɓe ɗi mbaɗa ko colli kalɗo jiɗi ñamata ɗum ruuji maɓɓe ɗi ñamata ɗi guuri ko guurdam aljannaji gila e barzakh gila ɓe cuwaya taw kamɓe gila ɗo kamɓe eɓe nder aljannaji yurzaquna eɓe jeeɗe toon ñamde kala koɓe jiiɗi farihina e belti caɗele ngala e beltori bima atahumullah fadli ko Allah adni ɓuural muɗum e beltori ko Allah adni ɓe e ɓuural muɗum wa yastabshiruna e beltoro mana e beltina billadina e ɓen lam yalhaqu bihi cuwa bade ɓeɗo ɓe to no xam maɓɓe cagal juuɓe heddi cagal maɓɓe ɓe cuwa mayde ɓe e mbiya ɓen yo belto ɓe mbiya ɓen yo belto yo jokku ko goni ko yo jokku jihaade o yo jokku darde nde ko jam tan woni yeeso kala jokkude nden darde jam tan tawata yeeso ɓe mbiya ɓen Allah khawfun alayhim kulol ala e maɓɓe ala fof ko hulte yo jokku golle lam yahzun taw ɓe gona suntoɓe sunno ala kullu ala yo jokku golle tan kamɓe to ɓe gonɗo ɗon hoolare woni ko ɗon belamma woni sadakallahu alazim allahu alazim الرحمن الرحيم عن ابن عباس رضي الله عنهما قال بسم الله الرحمن سورة الأعراف بسم الله الرحمن الرحيم عن ابن عباس رضي الله عنهما قال كانت المرأة تدوف في البيت وهي عريانة فتقول من يعيرني تدوافا تجعله على فرجها وتقول اليوم يبدو بعضه أو كله فما بدا منه فلا يحله فنزل خذ الزنا عند كل مسجد رواه مسلم ابن عباس عليه وسلم قالوا بي
كانت المرأة تدوف دب نونغوت سودو كابا بالبيت سودو كابا ويعود يعني تاكو كولدو على هاي ووتي غوت على تمتي هدال دو بانو sabu so tawi ɓe ngarini hajju makkanaɓe mbiyanno hay goto wongorta coñci mum ɗi ardi ɗi rewɓe coñci makkanaɓe ɓiɓɓe luwata ɗo ɓorno ha gasa hajju ha gasa wangade mbaɗa ko luuri fof ɓanɗo ɓoldu hajjoto wongorto walla joomum luuɓo jonnon joomum wongo ɓandu ɓoldu wahi oɗiyani taw ko kolɗo ɓandu ɓoldu fatagol joomum wona e wiide mangiiri tiɗa fan hol luuɓo kam ko mangorimi so joomum heeɓi tajalu a farji ha suddira kam suddira farji mum kam tan yaha heddo ɓandu heddi ko ɓandu ɓoldu fatagol joomum noon wona e wiide aljama yabdu kullu aw badu hande kam ɓandu fof ma feeñ walla hen hunde kam ma feeñ so tawi dañi tuddu so joomum dañi sudde hoore mum seeɗa ɗum suddo ko heddi ko feeña o wi hande ko ni foma bada min fala hillu kala ko feeñi noon mo kan hay goto de mi dagnani hay goto ƴewde ko ala sago yam tan kono ala mbami hen kono mo kan hay goto jam fana sa arti sa IGP khudusina ko ende ko ndose kala jamamu garɗon ala sago cuddon ɓalli moɗon ɗi mbaɗon hen cuɗade cuddon ɗi ɗum woni hankkadi woni ko wajib neɗɗo wangota ko mukk ɓandu ɓoldu julta ɓandu ɓoldu ala sago to sen juul walla ne wango ala sago suura awra mum kam rawahu muslimu qala allahu taala qul innama harrama rabbi alfawahisha ma dahara minha wama baɗana wal ithma wal baghy bigayri alhaq wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultanan wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun aya o mba allah haali ko innama harrama rabbi woni ko joomum harmini alfahisha geɗe bonɗe no feewi ɗe ajande geɗe cofɗe ha ɓurti jina en sangara en takkude yimɓe en warde fittande en ɗen geɗe allah harmini maɗa hara min ha ma baɗan ko suuɗi e ko feeñi fof noon ala hen ko suuɗi ala ko feeñi fof allah ne haaɗi allah ne harmini waɗi tuma e wadde bakkat ɗum allah harmini ɗum wasde julde en wasde horde en takkude yimɓe en ñohode yimɓe en wal bagaya e bewre jaggidde yimɓe bi gayri haqqi ta alda e gonga yaade toñ yimɓe ta ala e gonga ɗum woni ko allah harmini wa an tushriku billahi en ndenditone e allah maɗa no sirbi soɗa koji pami mum hujja ko allah addani mum dalil mbiyan ɗum ko allah kañumne mbaɗa ɗum ko allah ɗum ɗon ɗum fof woni ko allah harmini ko wanta guuri allah ma tan ene kalta allah ko on ganda ene kalta allah gueɗe mbiyan ko allah wini walla allah waɗini ta allah wiyani waɗani on ganda ɗum ɗum fof ɗe gueɗe ɗe gonɗe allah harmini عن عبد الله رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا أحد أغير من الله فلذلك حرم الفواحش ما ظهر منها ما بطن ولا أحد أحب إليه المدحة من الله فذلك مدح نفسه رواه الشيخ الترمذي عبد الله بن أبي النبي صلى الله عليه وسلم قال بي لا أحد أغير من الله ألا فقد الله وعد هيرد ألا فقد الله وعد هيرد فلذلك دم سابي حرم الفواحش الله هرمني قد بوند دي قد تشوف دي اجاند دوم الله هرمني الله جناي ko non den Allah o maani jina o maani o mo hira ha burti dum wadi o harmini den ged ma harmin ha ko suudi e ko feeni fof o mo harmini wala hada habbu ilayhi almidhatu min Allah ala budde Allah yidde mantede ala budde Allah yidde mantede fa daaima da dum wadi Allah manti hoore mum wi alhamdulillah rabbil alamin Allah manti hoore mum رواه الشيخان والترمذي أكن كنون هم هندي ما تد سوي دون دوك هاي دوك فوت عن أبي هريرة رضي الله عنه أي النبي صلى الله عليه وسلم قال ينادي مناد إن لكم أن تصحوا فلا تسقموا أبدا وإن لكم أن تحيوا فلا تموتوا أبدا وإن لكم أن تشيبوا فلا تهرموا أبدا وإن لكم أن تنعموا فلا تبتئسوا أبدا فذلك قول الله عز وجل ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون رواه مسلم في صفة الجنة أبو هريرة يقول أبي النبي صلى الله عليه وسلم ينادي مناد ما وان إيرتو دي إيري نبي إن لكم أن تصحوا
onon kay on dañi cellal te falata samu abdu on gonta ñawde on dañi cellal te on gonta ñaw ɗum ko naaɓe aljana ɓe mbiyete noon on celli on ñawata wayno ko an tahya falata mutu on nguuri on maayata nguurdam ɗam alda maayde abadan wayno ko an sibbu wala falata on goni sagataɓe on naywata kon sukaɓe tan gonton on gonta naywude ni nguurdu tan hankadi gasi naywu ala wayno ko an tan amu falata to yeeso on goni e neema on dañata caɗele mukk abadan wonɓe aljana ni mbiyete on celli on ñawata on nguuri on maayata on goni sagataɓe on naywata on keeɓi neema on mbasata on dañata caɗele mukk ɗum woni aljanna fa dalika walla ɗum kongol allah azza wa jalla wo nuuduɓe ɓe nodde kamɓe yimɓe aljanna ɓe an tilkumul jannatu onde on ɗon aljanna uritumuha on dontinama ɗum mana on dokkama ɗum bima kuntum ta'malun sabu gollan ɗon ko sabu golle mon moƴƴe ɗe waɗi on dokkama on aljanna yo on gon hen te honi mbayto on celli on ñawata on nguuri on maayata on caggotoyi on naywata on nemima on dantita caɗele raha muslim fi sifati jannati qala llahu taala walamma jaa musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilayka qala lan tarani walakin unzur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakkan wa kharra musa sa'iqa allah wi subhanahu wa ta'ala walamma jaa musa limiqatina musa ari e aadi amen adna musa alayhi salam allah fodannamo yo hoore balɗe capantati so gasi o ara ɓe jiida hoore ha balɗe timmi haɗuma ko yaade o socci tawi hunde makko ni waɗi ne amti seeɗa o socci allah yimni ko amti hunde ma nde nden cohlumi ɓeyde balɗe sappo goɗɗo o hoori balɗe sappo ne balɗe capannayyi o yehi noon kay o yiidoye allah wa kallamahu rabbuhu allah haalde e makko bila wasitin kanko allah tan jaati haalde e makko haala allah o nanda omo jaabo allah ne jaabo do kala haaɓe gasni gaala wi rabbi ya an jamam arini hollam andu ilayhi darma walla mi darma hollam hoorema mi yima ta haɗane haalde tan qala allah yimo lan tarani a wawa kam yiide lan tarani a yiyata kam heƴata e ma aduna ga walakin kono noon undu ilal waɗi hayre nde andi hayre kam ɓurma tidde ɓurma mawnude ɓurma wawde rondade ko tidde ƴeew hayre nde mbiɗa feeñana nde fayne sagardama kano so tawi feeñide so tawi nde tabitiɗo nde wonɗo nde dirtani nde dirani softere ganda aɗa wawi kam yiide so tawi nde feeñani nde dirtani ganda an aɗa wawi kam yiide ma sama feeñani jiiya kam o ƴeewi hayre nde falamma tajalla rabbuhu lil jabali nde joomum feeñani hayre nde tan nde allah feeñani hayre nde jaalahu dakkan nde wonti ko moññe nde moññi kayre fof lawol gotol hayre nde fus moññi wa kharra musa saga nde fusirni dillerde nde wayni anna musa en fakki faɗɗi kañum o yanɗo o faɗɗi nde ɓiftoyi o wi subhanallah mi andi min adi andude wonde an a wona jeetoɗo hoñaga allah yaafom عن ابي سعيد رضي الله عنه قال جاء رجل من اليهود الى النبي صلى الله عليه وسلم قدم وجهه فقال يا محمد ان رجل من اصحابك من الانصار لدم وجهي قال ادعوه فدعوه قال لما رددت وجهه قال يا رسول الله اني مررت باليهودي فسمعته يقول والذي اصطفى موسى على البشر فقلت على محمد فاخذتني غربة فألمته فقال لا تخيروني من بين الانبياء فإن الناس يصعقون يوم القيامة فأكون أول من يفيق فإذا أنا بموسى أخذ بقائمة من قوائم العرش فلا أدري أفاق قبلي أم جزء بصعقة الدور ثلاثة أبو سعيد جل وعلا قال بي جاء رجل بعد قول أرينه من اليهود يهودي ينكب إلى النبي صلى الله عليه وسلم يهودي ينكب النبي صلى الله عليه وسلم قال لي وجوته أو مبا يسو أري أقول فنلا وقالوا يا محمد إن رجل من أصحابه قال يماه من أنصار تدم بجيب بهم يسو أنصار قال مبهم يسو قال ادعوه إلى صلاة ند مبرمو فدعوه بندم ونار قالوا يوم لما أنت وجهه حكم بند أو يسو حكم بند أو يسو قالوا يا رسول الله ويا الله صلى الله عليه وسلم
inni marartu bil yahudi mi wirtima yahudi en ko fa sami'tu yaqul nam on wiya walla istafa Moussa alal bashar on wiya on wondiri cuɓiɗo Moussa de yimɓe fof o cuɓiɗo Moussa do yimɓe fof wonde Moussa ɓuri yimɓe fof o wondiri on cuɓiɗo Moussa do yimɓe fof mbiyoma ɓurtoto mi wala Mouhammadin hay Mouhammad ko Moussa ɓuri o wi aha kay nde o wi kam ni noon akhadatni galbatun tikkere heeɓi kam faɗɗon to meɓ mom ko wi ko Moussa ɓurma ko ɗum metti kam meɓ ɗum waɗi meɓ mom fo qala Allah sallallahu alaihi wasallam wi la tukhayyiruni bayna anbiya wata mbiye min ɓuri annaba fof wata mbiye min ɓuri annaba fof fa inna nas sabu yimɓe ya sagon ñandanga so ari yimɓe fof ne pekkoro lawol gotol paɗɗo yimɓe fof paɗɗo lawol gotol fa akunu awwal man yafiq yimɓe fof min atto ɗiftude kono ɗiftude nde fayda annabi Moussa tan tawi Moussa akhidun en nangi ɓe gawete dos arche on nangi hen on dari te min fof aɗa ɗiftude tawi Moussa en dari kañum nangi arche fala adiri afa qabli mi anda ko gadi ɗiftude am jusde walla o yiɓiraɓe sagate ɗuur ko faɗɗande ɗuurde nde faɗɗino ɗuurde ko ɗum o yiɓira woni kanko toon woni kanko toon o faɗɗaki mi anda ko faɗɗande ɗuurde nde woni lomtiwi ga walla kanko adi kam ɗiftude amma min kam pippimi nde ɗiftude nde taw on dari o nangi arche o nangi e dos arche rawahu talatatu ɗum ko yankina Allah sallallahu alaihi wasallam foti noon kono ɓande kanko ɓuuri mo Anas radiallahu anhu qala qara annabiyu sallallahu alaihi wasallam hadhihi al-ayat falamma tajalla rabbuhu lil-jabali ja'alahu dakkan qala hammadun hakadha wa amsaka sulaymanu bi dhafi ibhamihi ala umrati usbi'ihi al-yumna qala fasakha al-jabalu wa kharra Musa saygan rawahu Tirmidhi wal Hakim Anas Allah welɗum o wi qara annabiyu sallallahu alaihi wasallam jangino oɗo aya falamma tajalla rabbuhu lil-jabali nde jom feeñen hayre nde jaade ko waɗini ko ne moññe o moññini haade ɗigui o jangi aya o wi qala hammadu wi hakaza ko ni wano wa amsaka Souleymane bi darafi ibhami ala ummati usbi Souleymane ƴetti feɗel mum worwordu ndu o fawi ɗum e wulde pellel makko eyyi pellel makko koddengel wulde mum sakkirinde eyyi ko fodde ɗum ɗo Allah feeñani hayre ko fotino wulde pellel koddengel hono ɗum Allah feeñani hayre nde fusi fa sakalji wal ne muti hayre nde fusi moññi fodde to feeñani hayre nde moññi wa khara Moussa sagan Moussa yen ene faɗɗi rawahu Tirmidhi wal Hakim qala Allah ta'ala wa rahmati wasi'at kulla shay'in fasaktubuha lilladhina yu'tuna az-zakata walladhina bi ayatina yu'minun Allah wi wa rahmati jirunderam wasi'at kulla shay'in hunde fof ne heeƴa hen jirunderam hunde fof ne heeƴa hen ne yaajani hunde fof fasaktubuha ma min dan ɗum noon lilladhina wonde ɓen yettagone rentatoɓe huloɓe Allah waytuna zakata gadda askal ma min dan ɓen jiwnderam ɗum walladhina ɓe ganduɗa hum kañumen biyata yimɓe ɓe gonni ayaji amen ɗe ɓe gonni ayaji amen ɗe ɓen mamin damɓe jiwnderam ɗum an abi hurayra radiallahu anhu annabi sallallahu alaihi wasallam qala lamma qada Allahu azza wa jalla al-khalqa kataba fi kitabi fa huwa indahu fawqa al-arsh inna rahmati ghalabat ghadabi rawahu shaykhana Tirmidhi abu hurayra ɗum o wi annabi sallallahu alaihi wasallam wi lamma qada Allahu azza wa jalla al-khalqa nde Allah ñaawi tagore nde o tagi tagore nde ha gasi kataba fi kitabi o windi e bindol makko ko Allah subhanahu wa ta'ala fawo inde ko bindugol nanta makko to omo jogui fawqa arsh do arsh o wi inna rahmati ghalabat ghadabi o windi ɗum njirunderam ene fooli ene jaali tikkaram gowni omo tikka kono ko yimoto ko ɓuuri ko wawi ko tikkata ko subhanahu wa ta'ala rawahu shaykhain wa Tirmidhi فاتحة صلاة الفاتح
alhamdulillahi rabbil alamin